jam ñalle mon kaburuji e demgal polar e telemon tubado sahel tv ono jagorgol topiti do affaire finance ko bi ministre de finance Mukhtar Ludiaye o halnino ñanden ko faate accident uji battedo hakunde Nouakchott e Nouadhibou e hakunde Nouakchott e la route de l'espoir be wi ma bi mbara fere e bi mbada labidi ko faate la route de l'espoir o wi ko lamugo hore mum o wattata hen hakkille ma wara fere o wada lawol gol lawol goddo non ko faate Nouadhibou e Nouakchott wi leydi arabebe kambe dokki hen juude be bi mabbe mbara fere be pewna dum ha labi e ko faate accident uji kadi ha joni odon gandi dide balle balle ha joni ma wono do e balde sapo gila nden ha joni e ñande fof en waano tan ñande bennata so na nana accident wala neddo mayi hen e wala o gañi hen taw ko gañde e must jon non be bi hankadi won hen en jalti be bi dido accident uji il faut ko natta bawde ñande fof yimbe en maye hen e jon non ko faate la route de l'espoir e hakkunde Nouakchott e Nouadhibou jon non be ko dum dedo labi ton buri hewde accident uji hay hande be kalino to ton to butel mit accident wadama hande kadi won maydo hen ko faate landaji di landaji biyetede FNDI e opposition be kalino hafere accident uji di be bi ko lam woni sababu dido accident uji parce que lam fewnani e labi di labi pewani e labi di kadi njadani donc ko dum sabi e be mbada accident uji calcul to njada ma nana accident donc be kalino be mbadi e wa nyanden be mbadino marche be kalino kadi be bi ko kala ko woni e wuro ngo wala e wuro lamu ko lamu woni e sababu dum mbele kanko woni lamu donc joni mbara fere mbele dido accident uji natta hala ba cer so mi ngomi ton mi pay ton to APP do gandi nenden hizb APP woni parti Masoud Boul Kher ton to Nouadhibou hebe yimbe e jaltino e landa he be bi on landa wat natti wonde e landa ko landa tan wonti ko landa masalaha jon comme wonti ko landa masalaha be natti kambe nak natti wonde hen won hen jalti e landa he jon non Masoud Boul Kher o noddi yimbe ha be kewal mi yebe pama yaltube e landa o yebe pama en wadi qawaninu en wadi de loi yebe nangudum ha tida so be nangani loi di be mbawata yaade yeso ko dum tigi yim fo kala umudo yalta e landa o taw o tin hay goto tinani e wa o noddi yimbe be fof o wi yobe tinno e be nangundira hobe hatobe certu yobe nangudira ko dum buri sernude ko faate hajjuyankoɓe yahoɓe makka ɓe kaali no hande kadi hanki woni premier vol ɓe jeehi hande deuxiéme vol yehino hande ummiɗo e leydi laamu o Nouakchott ene fayi toon to Madina al munawwara e avion o nawi ko temedde joyyi neɗɗo ko ɓen jeehi hen min ñaagui Allah ɓe jaa e jaam ɓe garta e jaam ko faate wolfuɓe walla jolfuɓe bandiraɓe amen jolfuɓe wonɓe ɗo e Nouakchott ɓe mbadino dental jolfuɓe e ɓe jinno ɓamtare ko faate ɗum ɗo ko faate wolfuɓe ewa ɓe jiiɗi ko yaade yesso ɓe ɓamtare kadi e leydi mabɓe ko ɓamtare kadi ɓe sugu mabɓe ɓamtare ko faate culture mabɓe ko ɗum saabi ɓe mbaɗi ɗo ewa dental mawɗo ɓe ndenti ɓe noddi yimɓeɓe fof beele eɓe mbawi yarde yesso beele ɓe mbawi yarde kadi kamɓe fof e lawol goto e ɗum ɗon somi gummi ɗon min pay toon to Mali o gandi Mali ɗeɗon balɗe ko élection ngaji présidentielle wonno toon e yimɓe sappo e jeeɗiɗi walla ko ɓuuri sappo e jeegom kamɓe mbaɗanno e ɗum ɗo kamɓe mbaɗanno élection ngaji ɗi joni noon e hewɓe hewɓe jani ha heddi nayyi Ibrahima Boubacar Keita kanko woni hoore
rewi hen ko Soumaila Cissé e rewi hen kadi on ko Ali Diallo e Modibo Jara kambe non jonno be kalino Soumaila Cissé o halino nyanden bo wi Boubacar Keita kanko woni ari premier kono ko nguy ko woni hen e be mbadi ko nguyka affaire o labani il faut mabbe mbatta e Modibo Jara kadi e Aliou Diallo be kalino kadi be mi kambe be jabani e resultat di yaltube be jabani hande be jabani e jango e ko dum sabi hakkunde Ibrahim Boubacar Keita e Soumaila Cissé mabbe mbattu e lewru out o nyande 12 so min gumi ton min pay ton to noxot min garta don do gandi equipe nationale Mauritanie sukabe moins de 20 ans be jehino ton to Tunisie mbada match be joua hakkunde mabbe e leydi Djibouti jonne be pibe 7-0 e wa ko dum so be dañi kadi victoire goddo en waawi ben mbawa yaade ton to e coupe d'Afrique e ko dum saabi kambe ha joni ko ton leydi Tunisie be goni be joodi ko e leydi Djibouti be dañi 7 kambe Haydara be Markani e wa ko dum saabi joni so be dañi kadi tobbeji wobbe be mbawa yaade ko faati coupe d'Afrique e bandirabe ko dum woni kabruji amen hande e en nyalla jam so min nyalli e mbala jam on jaram.